Jemma, miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Pullo jarani kam immaade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Ko pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe fulɓe. Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe, ndarooɓe Fulɓe TV. Mi salmini on, ko min musidɗo on Kadijatou Diallo. Jetti on ko jokkuɗo men e programme ji amen ɗin. Meɗen ɗo noon, Saare Mamadi, no woodi mo min yewtidata ɗo fii pulaagu. Kono mi watta e huunde sinaa mi jonna mo tun may kon, o hiirandira jama o. Musidɗo, hono wiyeteɗaa? Alhaji Bala Mbaalo. Alhaji Bala Mbaalo, Saare Mamadi Tumanna. Mi nani noon ka woni yeesoojo Tabital Pulaagu URR. Alhamdulillah Rabbil Alamina. Yeesoojo Tabital Pulaagu Tumanna ko min. Ko min woni yeesoojo Tabital Pulaagu Tumanna. Nde yaha heen ni duuɓi 16 haa 17, ko min woni yeesoojo ardii Tabital Pulaagu Tumanna ɗo. Eey. Kono noon golle ɗe woni yaarude? Alhamdulillah Rabbil Alamina, yetto rewdani Allah. On njaaraama, Allah jaaraama, han miɗo foti on haalande. Tabital Pulaagu, e wiide ko Tabital Pulaagu ɗi serti. Min Tabital Pulaagu ko, minen ko min nganndi Tabital Pulaagu gaga Sinca. Tabital Pulaagu ko to sincira folo folo, Kisima Geɗa, Kisima Balde, Bani Bakkaɗe, ko on idi sincude Tabital Pulaagu, naɓi gal Pasamas e Wulli Dewal. Tabital Pulaagu yehi Wulli Dewal, iwi toon, ari Kantoro to Bokar Diawo, Diawo Kunda. On ko fedde goreejo am. Ngal ari Diawo Kunda. Ɓe ngiwi Diawo Kunda, ɓe ngari ɓe njilli Tumanna. Pour dental ngal kala yetto Tumanna, ɓe njilli ɗo, ɓe mbaɗi ñalaande min kawri Wali Ba Kunda. Ko hitaande wonde? Ɓayde noon wonaa mi neɗɗo janngo, neɗɗo jooni, min kawri Wali Ba Kunda, Tumanna fof hawri, mawɓe ɓe fof kawri. Mawɓe e sukaaɓe fof, sukaaɓe worɓe e mawɓe fof kawri Wali Ba Kunda. Alhamdulillah Rabbi alamina, min sakkiti yaade wonno ko Allah yeɗi kam min ne o baabiraawo makko. Baaba Mbaalo min certatano jemma ñalawma, ko kotiraawo am kono min certatano. Ko minen cakkiti yaade Wali Ba Kunda. Nde njottiimi, nde mi yotti Wali Ba Kunda, mi yotti tan ɓe mbi alhamdulillah Rabbi alamina, kamɓe fof ko, kamɓe ko min ɓe yona jooni, ko min ɓe hoccata, ko min ardoto Tumanna. Ɓe kaalani kam min mi jaɓi. Gila ɗum koye ɗum ɗon ɗum min ngoni. E banda minen Tabital Pulaagu. Nde min casi ngal Tabital Pulaagu wona laamuyankoore. Tabital Pulaagu wona laamuyankoore. Minen Tabital Pulaagu. Si yimɓe ɗiɗo mbaddi ɗo e innde Tabital Pulaagu, hay dewgal min jaɓataano yaha to laamu. Hare si waɗi, min jaɓataano yaha to laamu. Hay si yehino to laamu ne, minen min tamno rijita, min mbaɗno rijita, min njahno to laamu, min toro polisaaɓe, minen ko min toro ɓe ngacce, minen min njaha min mbaɗa toon jokkere enɗam. Minen ko ɗum wonno Tabital Pulaagu. Sa okkiri ɓiɗɗo maɗa on sertata to laamu, min jaɓata. Si ɗum arino min njahanno min kawtoya, min ngitta ɗum toon. Ɗum koye fulɓe ɓen ka? Ɗum koye fulɓe, koye fulɓe ɓen. Si arino kadi haa Allah dandu, si jeyngol waɗi e goɗɗo kadi, ɗum kadi miɗen mbawno immaade, min ndaara hunde hellifande, min njaha to muɗum. Ɗum kadi koye fulɓe, ɗum kadi koye fulɓe kew, ɗum kadi koye fulɓe si yakkanto waɗi. Ɗum kala miɗen mbawno ɗum waɗde, ko ɗum woni Tabital Pulaagu. Minen ko min wawno, ko min darantanoo ko, ko nanngiraaɗo tawi. Ma Allah dandu waɗɗo neɗɗo ko tan wonno min mbawta daranaade. On ɗon si ari, on tan, on ɗon yawti juuɗe amen, kono ko heddi ko, miɗen mbawno toroyaade, mi adde, min ɗalte, minen min njaha min mbaɗoya. Minon délégation. Minon délégation min njaha. Min hoore am ɗum meeɗa waɗde e ɓaawo am. Miɗo tami ɗum yimɓe ɓe mi fotta yaadude ɗum. Sawa Dem on ɗon Nimbu ɗo e Samba Diawo Sendebu e Jorsi Diallo Koboto. Ko minen on tuma kala to min kewo waɗi. Kaari e kaari njaadi, basse njaadi fatoto, ko minen njahata. Si min njeyno e ballal Allah, ɓen kala njaɓananno minen. Minen ko ɗum min nganndi Tabital Pulaagu, min nganndani Tabital Pulaagu, miɗen njulora Tabital Pulaagu. Minen ko min liggantono Tabital Pulaagu. On jamaanu. On jamaanu ko min liggantono ɗum. Wona. Jooni noon wayi o sansi. Jooni Tabital Pulaagu ko ñiimi ko, ɗum wona Tabital Pulaagu. Tabital Pulaagu. Ɗa Tumanna ɗa ka e nder Gambia? E nder Gambia fof ko ñiimi, min gila mi iwi, gila mi yehi Soma Rowanin, ñiimi toon Tabital Pulaagu. Gila njiimi toon Tabital Pulaagu, ngartumi, mbimi mi yahata toon koteke. Ko moto am mi huɓɓuno ɗon, njaami toon. Min ñalli toon rowani, mi sikki rowani sooma. Nde njiimi toon, nanmi ko haaletee toon, ko golletee ko, golle ɗe yaraani ñaa. Tawɗa changement waɗi. Tawmi changement waɗi. Min noon. Jooni noon, a townaano junngo ma, inna a wowlay no yiruɗaa noon, na no yiɗirɗaa. Ndaara si ɓe heɗoto ma. Sa nani aɗo towna junngo, immina, min baaba am wiyo kala kafuto yaada sa hettinaaka to wota yaha toon. Si tawi an délégué, an yeesoojo immiima ɗo a yehi haa toon, ɓe hettinaani ma, honɗum leɓanta toon? Ko ɗum waɗi min kala mi leɓaani toon. Gila o ñam min mi yahata koteke Tabital Pulaagu. Ɗi ko ɓe mbaɗi ɗo Sooma en ɗumani fof, Farafeñe en ɗo, ɗo ma Wasi en fof min mi yahaani, mi yahata. Wona ka Tabital Pulaagu, wona eɗen julora yimɓe ɓe tan. Ko ngollanen Pulaagu ɗum, ko ɗum woni Tabital Pulaagu. So a wii e julargo yimɓe ɓe, ɗum maana ko honno wonirte? Yo? Hono woniri ɗum ɗon? Hono expliqué mi faama. Hono gollangol yimɓe ɓe no. Woni julargol yimɓe ɓe. E julargol yimɓe ɓe, min ko mi yii Tabital Pulaagu kay dandi kapta ɗum noon ko ɓe kaptina ɗumen. Ɓe njaha ɓe mbiya président Baro, ɓe mbiya président Baro, fulɓe fof koye ma ngoni. Ma Baro siɗi ara, Baro okka ɓe moto, okka ɓe kaasi, ɓe ko Tabital Pulaagu. On kaasi wonaa to keeso watte, keeso alaa hay kaale. Ɗo wonaa golle. AU semaine, la Yaya Jammeh ɗi joɗɗina Farman Kif Kombo. Ɓe arno ɓe yiili leydi ndi fof. Ɗo tumanna ɗo. Minen leyɗe jeeɗiɗi ngon ɗo, leyɗe jeeɗiɗi Kantora, Wulli, Wulli jiɗi ɗi fof, e ɗumani Sandugu. Min kawriti ɗo. Ngaari mi ittuno mi hokki yimɓe Tabital Pulaagu tumanna, mbino ɓe naɓu ngaari duuɓi tatiri. Ɓayde ɓe ino leyɗe jeeɗiɗi, leydi o leydi ngaari. Ɗum, minen ko ɗum min nganndi e gollugol. Mi okkuno ɓe ɗo ngaari, ɓe naɓi. Ɓe anndi na ko yeeya, ko defa fof ñaame. Ko defa fof, e ko wallugol, ɗum ko defa, ko wallugol jamaanu. Si tawi nani yaade wiya ɗum, ko ɗum woni Tabital Pulaagu. Kono jonna tawa ko yimɓe tato nayo sende. Sendata ɗum. Ko ɗum addi Tabital Pulaagu ngal ya fayda ngal woñiima. Kala ko ɗumanna, wonta Tabital, wonta hikka min kawrino Masi Jankunda gootal, mbiɗum en tabitta. Mbimi en tabitta, gila mo fuɗɗa Tabital Pulaagu. En korima tabita, en tabitta. E mi yanganima Tabital Pulaagu. Mi immima ɗo, mi yehi Dakar, yontere miɗo toon, min ne Pita Balde, Mansa Jankunda. Festival, Mansa, ɗumani Dakar. Alpha Amad Diallo. Leyɗe 19 ngarno toon. Gambia, minen ɓe ngimmino délégation, min ne Pita Balde, ko minen njano toon. Yontere miɗen Dakar. Min ngimmi toon titi. Min duttima Dakar. On, o ko min dutti Dakar, on ko minen yoɓanta ko hoye amen suudu, e jemma o, guluji tati. On kala ko Alpha Amad Diallo, ko président Guinée Conakry o, ko ɓen kadi ngarno Dakar toon. Mamadou Madou Kande en njano, minen min njano. Kono nde won On tuma ko groupe aji ɗiɗi. Groupe aji, kono minen groupe aji amen ɗiɗi fof, kayen keɓano leɓu, minen min keɓano leɓu. Oumar Cissé on no président o, kono tawi on ala ɗon, ko min woni sukko makko bawi président, ko min yano. Min ne groupe mo yaduno. Kono minen fof ɓayde min kawrani. Min keɓano leɓu, min keɓano hay goto okkano ka ɗerol toon. Eyyi. Non etama ha ngal woni gotal. Woni gotal kono yahani. Ñawɗi toon. Min Tabital Pulaagu, min ngimmima ɗo. Min jeeyi Sula Bali. Moussa Molo. Nene makko ko toon waali. Sula Bali. Min yehi ha toon, min juurima ɗon. Min immima ɗon, Ndorna, ba makko ko ɗon waali. Mi yettima ɗo, ɗum fof koye Tabital Pulaagu ngollanami ɗum. Mi immima ɗo, mi yehi e Hamdallahi Moussa Molo, ko ɗon tata makko o woni. Eyyi, ɗum kadi ko on ɗon ko nder Kolda woni. Ko ɗum gandanta, e min miɗo yiɗi Pulaagu. Ko gollete ko, e ko minen ko min mbiyata Tabital Pulaagu, ɗum wona gotum. Law si min noddi ɗo Tabital Pulaagu, hay janngo si min noddi ɗo Pulaagu, fof rendat ɗo. Si min mbaɗi ɗo, nde ɗo, ndu ɗo lewru, ndu ɗo lewru min jaato, ndu ɗo lewru min jaato. Minen ko noon min nganndino Tabital Pulaagu. Si waɗi mbuuɗi wallinte kees on, hara no waɗi goɗɗum? Min mballano, min mballa kees, min mballano kees. Yontere, ñande kala min noddi, saare o saare wertat. Saare o saare wertat, saare o saare wertat. Kees o waɗe to banque. Kaalis o waɗe banque. Ko ɗum min nganndi Tabital Pulaagu. Wona ɗo ngaɗa oɗon njulora yimɓe ɓe tan. Eyyi. Eyyi. Ko no waajotoɗaa jamaanu ngun? Min ko waajotoomi jamaanu o de, no ɓe eɓɓiri Tabital Pulaagu, no yiirumi ni, wonaa noon Tabital Pulaagu foti waade. Tabital Pulaagu ko ɓe wi, nanngondiren, njurmondiren, kettondiren, njiyondiren, nganndondiren, jokkondiren haajuuji. Kono wonaa Tabital Pulaagu miɗo liggano hoore am tan. Tabital Pulaagu wonaa ligganɗo hoore ma. Ko sa yiya woni yeesoojo, ko ligganɗa jamaa o. Jooni noon, Tabital Pulaagu tumanna mo wonɗa yeeso mum, on ɗon no yaade no haaniri haa jooni, ka on kadi darike? Alhamdulillah rabbil alamina. On ɗi wayno Tabital Pulaagu wonɗo ɗo, ko min woni yeeso Tabital Pulaagu tumanna ɗo. Ɓe darni ɗo bureau faggudu nda, kono on bureau faggudu ko e ley am iwi, dari, iwi. Ko minen darni on bureau faggudu. Ay, on bureau faggudu, gila ɓe ñande ɓe darnata on, mbimi ɗum ko bureau manngo o faalɗo lancude. Kono hay han Tabital Pulaagu tumanna ngal, si min kawriti, hay si min kawritaani, si tawi ari to surtuuji, to ittuuji, to waɗi, tumanna ɓe ari, konngol ngol ari haa yetti am, junngo am yahat toon. Mi immina, hay si min ɗum yaha, mi immina délégation ɓe yaha. Hay ɗo si ɓe, ko ɓe noddata ɗo ko, min mi yahata, ko délégation ɓe immoto ɓe yaha. Eyi. Goonga. Ko manngu ari ka, ko honɗum tawata jooni ko ya immi, yahata? Anndi, min gila ɓe immi ɗo, ɓe wi ɓe naɓa Tabital Pulaagu ngal Kombo, wimi o yakkanto waɗi. Wallahi, wimi yakkanto waɗi. Kamɓe rondino naɓi ngal toon noon, ko kamɓe ɓuri nimside. Min hay ko ɓe joɗɗi o congrès toon, mi yahaano bo. Eyi, min mi yahaano. Tawi wonno min miɗo heewi golle, kaari ko mi président sekko, ɓay wonto miɗo peesa, ko mi président sekko de, peesagol gerte. Eyi. In, e juuɗe ɗe ɗi keewi e junngo am, ko mi président sekko. Ruttiima livestock. Kafo aynaakooɓe bukkuuji mum e bukku jargaaji ɗi fof ko e junngo am woni. A nani? Ɗum kadi ko ruttiima to nder laamu to, ko mi ñaawooto chef. Ɗum kadi ko junngo am. Machallah. Iyo, ɗum kadi ko junngo am woni. Ɗum ɗo fof, hay huunde ko tori mi heen alaa. Ko mi okkete tan. Min ko ni, andu, min mi tortaako palaasi. Ko mi okkete palaasi. Eyi. Jooni noon, so a woni yeeso palaasi kadi ko goonga tan doginta? Si mi woni yeeso palaasi ko goonga, hay rowande amin keɓino ɗo caɗeele, Fulɓe Afrika ɗi ngara ɗo. Mansi Jankunda ɗo. Min kaali, min ngimmini délégation ɓe. Leydi, minen leyɗe ɗe jeeɗiɗi, président o président, min ngimmini délégation ɓe. Ɓe mbiyo no ɓe njirlo leydi amen ndi fof, leyɗe ɗe few. Hoɓe keɓa maafe, ɓayde eɗen keɓa hoɓɓe. Allah ñaawi, yettoode wodana ɓe njiili leyɗe ɗe fof. Hay gertogal heɓaaki, ɓe ngari ɓe kalani kam. Mbi ɗumen jeeyi, mi okki on ngaa duuɓi 3. Wotano en kersu e innde tuman, e innde leydi fof. Waɗani hoore ma. Yo, ko ɗum, ko min ko ni nganndirmi ɗum ni. Wonaa miɗo abbo, miɗo wiya laamu ko ni. Si a yehi abbi ma kala laamu, si ɗi gollana Tabital Pulaagu. Tabital Pulaagu foti yiide ɗum ma, foti ɗum yiide. Wonaa ɗi gollana Tabital laamu ɗi itta ɗi okka ma, aɗa watta e poosu maaɗa, aɗa wiya Fulɓe ngare. Ko ɗum mbimi ko julargol Fulɓe ɓe ngoni. Min noon mi julortaake. Mi alaa hay fus, kono goɗɗo waawata kam julorde. Eyi, ko ɗum waɗi Tabital Pulaagu Kombo ngal miɗo naasi heen no feewi. Mi yahata koy. Musidɓe am, ko noon nani ɗon, ko honno ɗe inne ni? Alaaji Bala Mbaalo Saare Mamadi. Alaaji Bala Mbaalo Saare Mamadi. Eyi. Woni yeesoojo Tabital Pulaagu tumanna ɗo. Dari darnde nde dari duuɓi duuɓi fof, haa tawata goonga ɓeya. Haa jooni, darnde tumanna nde toon, kono o nani ko o wi kon. O wi ko dogata Kombo kon, na noon haaniri. Kala ndaaroowo ma wonɓe toon ɓen, kañum kadi yo ndartu hoore maɓɓe. Ndaara ko honno fii pulaagu on tabitirta. So jokkaani enɗan, en heɓataa doole. So woni pecce pecce, haray fahin en welay saakude, en welay saakude. Jooni so a nani nawle ma na waɗde, a daraaki, a nawli nawle ma boniraama, a daraaki, honno darantoɗaa? Minen ko ɗum min anndi Tabital Pulaagu. So a boniraama, min yaha min faabo ma. So a waddaama, min yaha, min waɗa haalaaji amen heen. Minen ko ɗum min nganndi Tabital Pulaagu, ko ɗum woni gollal leñol ngol. Sa debbo si a okkiri ɓiɗɗo maɗa, si ari dewgal sati, seti, on njahata to laamu. En kala kawren. Ko ɗum Tabital Pulaagu ngal, ko ɗum woni golle muɗum. Wona golle muɗum, koye ley laamu min ngoni minen. Eyyi kay, kala gonɗo koye ley laamu woni. Kono ngonɗa e ley laamu ni, wona aɗa sira to laamu to, aɗa sirana hoore ma, ɓaawo ngo ala heɓude hay hunde. Hay on tuma law, wattu Yaya Jammeh, si sukara ari, minen ɗi yeesoɓe fof tunduji jeeɗiɗi, président o, président ɗo heɓatno sukara. Kono noon, wona on ndema miɗen mbiya ɗum, ko ɗum ɗo woni, ko ɗum ɗo heewi. Ko tan tan mboɗi maniti Tabital Pulaagu ɗi woodi. Sa yi ɗum fof waɗi, ko golle ko min mbanno haa o yii ko, ko ɗum woni o hettini minen. On joɗɗingol Farmankif, silmina leyɗe jeeɗiɗi, leydi o leydi naɓi ngari woni gaye jeeɗiɗi e innde leydi URR. Ho ɗum wona weltare mawnde? Weltare kay. Ha, ko ɗum hunde, ko hunde yaltinta hunde. Wona goɗɗo an gabboɗa hunde, an ko an sa abbi human, an ko hoore ma an tan. Wona golle. Allah ɓeydu sutura. Amin ya Allah. Yo. Haray jarama, min weltike weltude ko. Kono on jarama. Jarama. Jarama musidɓe en, ko noon nani ɗiɗi yewtereji ɗon. Allah e woni nani jaɓiɓe heɗoroɗen hakkil hara wona ɓernde. E ko ha moƴƴa tu leydi ndin ko enen hawti ɗum. Min maaki fi bonnindirgol hay goto ma waɗugol nafiqiyaji. Kono noon, e si haala haalama, yo nanire hakkil, hutore, e tawata koko nafata yimɓe ɓen fof. Ara miɗo yetta caméraman an on, e woni Moussa Diallo, e Ablaye Mballo. E mi yejjita noon, e Samba Galadio Mballo ha France mo ɗoɗa, kanko dépense min ha min hewti ɗo. Min ko Kadidiatou Diallo. Samba Mballo to wonɗo France. Ko miñirawo am. Ko miñirawo am. Ko denɗirawo am. Sa yi mi haaldi haalaji fof, Tabital Pulaagu ko gollata, ko woni golle mum, ko ɗum mi haali ɗo. Kono ko ɗum mi foti, ko ɗum mi haali. Ko yurmodirgol e anndondirgol. Si yakkanto waɗi, waɗanto juuɗe mon. Si yimɓe yaadi to ɗumani, waɗanto hunde, so okkiri rewɓe mum, on mbi ko Ɓurningol funata. Ɓurningol fulooji. Si debbo saltima, min ngimmo, min njahna ɗum. Min kaala, min ngartira ɗum. Ɗum fof min waɗi o e wurtingol cosaan o. Ɗum kay, ko ɗum woni nganndu-mi Tabital Pulaagu. Kono no njiiru-mi ƴeew Tabital Pulaagu ni, he, ɓernde am ɓuuɓaani e ɗum. Ko ɗum waɗi mawɗo sa ari haa wattu, a foti nanngude hoore maaɗa. E ko njiiɗa hanki ko, e ko njiita hanko, ɗum wonaa gootum. Neɗɗo o Tabital Pulaagu, ɓe, o ñammi mbaɗino meeting basse, kono no njiiru-mi no ngardi ni. Jotti ɗon mbimi ɗumen, ngarɗon ɗon ngardaani ñaa. Mbimi sa yii mi wii noon, leyɗe jeeɗiɗi leydi fof tami président. So ɗon paɗa arde basse, ko nodda leydi ɗi, leyɗe ɗe fof ngara. Kaalon faandaare moɗon. Kono onon tan so on ngari, on mbi ko Tabital Pulaagu, ko faandaare kalto, hono nde faandaare wawta yaarude? Ɗum faandaare wawta yaarude. Ko ɓawti ɗum, gobono noddoyi minen. Minen yeesoɓe, on ñamin kawri, alarba yawtuɗo ɗo, on ñamin kawri galle gobono. On ñamin kaldi, ko ɗum min poti waɗde. Hunde fof si ɓaŋiraaka ñaa yaata, wawta yaade. Kala ko ɓaŋete ko be ɓaŋiri ñaa, si ɓaŋiraaka ñaata yaata. Masa Kadidiatou Diallo, ko ɗum wino mi salminima, mi juurima, mi duwima. On ngari e jam, ya on ndutto e jam. Allah okku en cellal e balɗe e sellireede e juuɗe ɗum moƴƴita battane. Golle moɗon yo Allah nabru yeeso, yawta jamaanu bon e jamaanu mon. E barke suudu Kaaba ndu, barke Safa e Marwa, barke Minna, Mujalifa e Arfa, barke Makama Burama. Allahumma salli ala Muhammad. Jarama. Jarama buy. Onon Fulɓe TV, on beltanama no feewi, Pulaagu o fof weltanama. Comme no ko mbiyatmi ko, Pullo jarani kam immade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe. Ko Pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe. Pullo jarani kam immade pecce jemma. Miɗo ɗaɓɓa miijo am, miɗo weltina ɓiɓɓe Fulɓe. Ko Pullo jari ɗum feccude ñalawma tere. Miɗo yillo, miɗo weltina ɓiɓɓe.